Assalamu alaikum warahmatullah. Derɗiraɓe wondaɓe e haala marketing e luttuɗum dede groupe ji e chaine ji e page ji dede ɗi daratan vidéo ji amin dede ko larani investissement en ligne ma bo crypto monnaie mi hofni on ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna mo haala marketing e nanta jayngol Pulaku TV. Derɗiraɓe mi wari ha mi wolwana en seɗɗa dede ko larani haala crypto monnaie ma bo investissement en ligne mi hokka en dede conseil ji feere seɗɗa dede ɗi hani paamen dow ko larani sungurla man bo musamman ɓen waɗoɓe staking ma bo ɓen waɗoɓe dow ménage. Mi yiɗi mi wolwana en seɗɗa dow dede bolwiɗe ɗe ma bo conseil je CEO Binance hokki dow ko larani ɓen investisoɓe dow ko larani crypto monnaie. Mi yiɗi en pama hunde woore ha en investisata jotta ɗo ko larani crypto monnaie staking je gatten masalan banta EFI ko ECC ko pandayno ma bo ménage je gatten dow ko larani Zenicoin ɗo ɗum hunde on dedei wonde différence be dedei ha investissinoren dow ko salino dow ɗin plateforme ji lattiɗi centralisé isin pay trompe usir ko bigzo trading e ko nandi be majum. Woɓɓe feere diga ha Chimol, woɓɓe feere daga Crowd One, woɓɓe feere daga Infinity e ko nandi be majum ni ɗo don ɗum des choses différence mi yiɗi en pama ka banni derɗiraɓe. Ha crypto monnaie to a investisi ɗo na ɗum hunde on dede nde a watta jotta a wi'a a ittay ɗum. Conseil dede je CEO Binance man ɗo waɗi rammo ɗo foti on dara dede fotowol mai ɗo seɗɗa bon ɗum waɗi ɗum wangayi bo ɗum mi tammi mi yerwanino en ɗum fo nder dede nder groupe ji meɗen derɗiraɓe oɗo wolwa dede ko larani ɓen investisoɓe dow ko larani crypto monnaie. O wi crypto monnaie ɗo to a investisa nder crypto monnaie ɗo sai a latta a muyɗo ta a hafa. O wi investissement ha crypto monnaie ɗo ɗum je himɓe on lattiɓe muyɓe na ɗum je himɓe lattiɓe hafɓe. To a hafi ha crypto monnaie a heɓi riba har seɗɗa a wi a ittan kal ɗo a wawan a itta kala dilla ɓawo ɗon donc hunde kam fu jippowo daga ɓawo donc les bonnes choses arrivé après. Mi tan min paami a hafa an a wi'a a ittan ngam a yi a heɓi riba har seɗɗa a ittagal ɓawo ɗon hunde deidei nafoore nde himɓe man pat ndenuno nde jippo ɓawo a regreta a wi'a ko waɗi ma mi ittuno. E toujours o lori o wi'en dede ko larani crypto monnaie goɗɗo investisata ha crypto monnaie ngam yoɓira dede loyer muɗum. A wi'a miɗo mari cede boro temere accu ha mi investisa ɗe mi andi ko lewru kaza ɗe gaddaniyam riba kaza mi itta riba man ɗo ha mi yoɓa dedei haya sare am ha mi joɗi ko suudu am ha mi joɗi. O wi na ɗum ɗum crypto monnaie na ɗum hunde nde a investisata ngam a yoɓa dedei loyer maɗa ɗum plutôt a investisan ha crypto monnaie ngam a nyiɓa dedei immeuble maɗa ma bo sare hore maɗa nder 5 ans garanɗum nder duuɓi 5 garanɗi. Mi tan min fami ko waɗi o wi duuɓi 5 heɓa pamen keyo to a investis nder crypto monnaie ɗo ɗum ɗo ɗaɓɓita a hokka ɗum wakkati duuɓu malla duuɓi 2 3 ha 5 ha ko ɓurata banni nonno accirɗa ɗum neɓiri fu non dedei valeur majum hosirta. Ɗo dedei seɗɗa nder conseil ji ɗi hokki ta a investisa nder crypto monnaie ngam a heɓa no a yoɓirta dedei loyer maɗa kala lewru fu. Mi tan mi fami plutôt a investisa ngam a heɓa no a nyiɓiri immeuble maɗa ma bo sare hore maɗa nder duuɓi 5 garanɗi. Mi tan mi ka famake. So ɗo dede seɗɗa dede nder conseil je o hokki derɗiraɓe. Kanjum waɗi woɓɓe feere ɗon mbi'a mi yiɗi waɗa retrait dede Zenicoin maɓɓe je ɓe resefi man ɗo ɓe ɗo kilnayam on ko a heɓi nde a nastima ha a wiyata waɗan retrait dede Zenicoin je marɗa. Retrait Zenicoin meɗen ka en acce ɗum dow hitande ma ta en tamme waɗugo retrait majum derɗiraɓe. To wodi ko a yiɗi waɗugo retrait ɗo a waɗa retrait dede commission de parrainage maɗa to wodi ha a pareni a heɓi dede commission ji kanjum ɗo a waɗa retrait maji direct ɗi jippoɗa ɗum hunde on nde a yata a suwapa ɗum. Mi tan mi ka famake. E nonnon ko larani token ji ɗi en sodi en stoki bo EFI ko ECC ko pandayno na ɗum hunde on dede nde a yiyata nde hosi valeur seɗɗa ɗon a wi'a sorai ɗum keɓa riba. Ɗum hunde on nde accata ɗum hosa projet ji gonɗi ɓawo majum jotta on ɗum fuɗɗata ce n'est que le début banni je Zenicoin bo ko plateforme d'échange maɓɓe je ɓe mbiyata ɓe créan ɗum lattoto dede parmi dede no en wiyata plateforme d'échange ji hanga on lattoto arandewa e ɓurduga yawugo transaction ha duniyaru. Ko kanjum ɗo ɓe gaɗayi ɓe créayi ɗum dabo ɓe ɗo dow créugo ɗum derɗiraɓe e nden bo to ɓe créi ɗum ɗo ɗum lattoto dedei gratuite waɗugo échange ha plateforme maɓɓe man ɗo. E nonnon bo ɓe mbi ɓe tan mi lattago dans le top 10 dans le top 5 pardon dans le top 5 nder duuɓi garanɗi ko neɓata ɗo ɓe tan mi lattago dans le top 5 crypto monnaie maɓɓe mai ɗo Zenicoin mai ɗo tan mi lattago dans le top 5 5 ɓurduɗi isin bitcoin ethereum en e ko nandi be majum banta en ji nder groupe ji meɗen mi yerɓan hen keya dedei himɓe ɗuɓɓe gaɗi regret dow ko larani investissement ji ɗi investisayno diga bitcoin diga ethereum. To a investisino tel nda ko marannoɗa jotta ha bitcoin e to a investisino tel ha ethereum nda jotta ko maraynoɗa dedei ko ɓuri nawago en ma banta dedei
je Binance jotta fu ɗum ɓuray ɗum hunde nde ɓuray $500 e nane no to a investissino ko ɗum borol a soduno a sodi piece je Binance deriraɓe na ɗum hunde seɗɗa a heɓata en 2017 ɗo ni 2017 ɗo kam mi tammi ɓurna meɗen fu ɗon no nana dedei ko larani hala crypto monnaie. Donc ɗo dedei seɗɗa komi wari mi wiya cuwa mi wolwana en dow ko larani sungulla man ɗo heɓa en pama to en investisi nder crypto monnaie ɗo en investisata ngam en gaɗira hajeji meɗen en mbiya en joɓira nyamale meɗen ko bo en mbiya en joɓira haya meɗen ko bo en mbiya en gaɗira dedei chefede ci'e meɗen. No ɗum hunde on nde gatten ngam nyiɓen ci'e meɗen gaɗen kujeji fere fere projet ji meɗen e programme ji meɗen e rêve meɗen je en rêvata en heɓa dedei no en réalisiri rêve meɗen na ɗum hunde nde gatten keɓen hajiho meɗen noon seɗɗa seɗɗa. Mi tammi ka famake derɗiraɓe kanjum on komi yiɗi mi famna en kala mo taski investisa nder Safira en nder Zenicoin ɗo ko bo nder ECC pandano en ɗo tawa tan mo investisa nder lewru lebbi ɗiɗi o wiya o ittai ɗum ba ɗum hunde on nde hosata pamarum mai ɗum duuɓi yahugo yeso to acci ɗum bo tan mi nanugo belɗum e machine ji ko app ji ha Zenicoin ɗo bo ko lutti fu ɓuray 80,000 app derɗiraɓe je lutti mai ɗo ɗi ɓara hedi timma ko ɗi garno bo ɗum hunde on nde plus de 250,000 app ko bo machine ji ɓe gaddi mai ɗo plus de 250,000 mais déjà ko watta 170,000 kam pat mi tan mi sori ko lutti mai ɗo ɓuray dedei 80,000 ngam mai ɗo en jawe en code machine ji ma bo en luwe app ji dedei je minanta en ɓen marɓe cede anda ha investisata cede ma bo ha shigo cede muɗum heɓa dow ɗo duuɓi joyi e mari programme e mari a mari 1 million jotta a andi 1 million maɗa fota nyiɓanma sare programme maɗa haje maɗa fu ko giɗɗa gaɗa ɗum hunde on nde programme je 20 million ko 30 million ko 50 million to hosu 1 million maɗa mai ɗo investisi ɗum nder Safira international nder Zenicoin dow ɗo duuɓi ɗiɗi tati deriraɓe a tammire sebugo plus de 50 million je a ɗaɓɓitaino man ɗo a nyiɓan sare maɗa a sodan mota a waɗan dedei ko marɗa haje man fu to a salake bo wakkatire mai ɗo to waroy a wiyan mi nani no kaza ko wane wino ɗo mi yiyano banta ɗum hunde mere banta ɗum fewre ashe ɗum gonga ara ɗum ɗo ɗum yottake e to boro temere marɗa aɗon no mari haje million 10 ko million 5 hosu boro temere maɗa ma investisude nder Zenicoin renu duuɓi ɗiɗi yahugo yeso a tammire sebugo million 5 ko 10 man ɗo je marɗa haje ɗum wakkatire nde crypto monnaie on huwata jotta derɗiraɓe ɗum wakkatire nde numérique nder dedei site ji duniyaru ɗo pat enon dara télévision ji duniyaru ɗo pat ɓe ɗon bolwa hala kuje man ɗo mi yerɓani en dedei vidéo ji conférence ji dedei fere fere ɗe ɓe gaɗi ha Burj Khalifa ha Dubai Arab en e nasara en e yimɓe ende ɗum pat majum partout mais ko watta enen ɓale en ɗo en néglige kuje man ɗo warta ko ɗume ɗum pat en mbiya ɗum arnak en anda enen arnakata hoore meɗen ma nder ɓale en mai ma woɓɓe fere kam ɗuɗɓe kilitake enen garkote meɗen enen fulɓe enen on fulɓe man ma gal hakkilagal Afrique central ɗo enen ɓuri sakitago ngam to en dilli gal Afrique de l'Ouest seɗa fulɓeji sin Sénégal Guinée en ɗo ɓe neeɓi ko ɓe investis nder kujeji man ɗo ɓe lattake millionnaire en ko bo milliardaire en nder ko larani sungulla crypto monnaie mai ɗo gal Afrique central ɗo enen on sakiti fulɓeji enen ɓe Afrique central ɗo enen on sakiti en kaɓanta famugo ɗum famuɓe ɗum bo kaɓanta hollugo ɓen ɓe famayi ɗum ɗo on nder ko torrata en derɗiraɓe bon min gonayi dedei responsable dedei kon investissata min gonayi conseil financier moɗon mojo fu kam woni responsable dedei hosugo décision muɗum tabbitine bo ko ɗume jum kala ko gatta fu risque ɗon ha majum e perte ɗon ha majum soit a gagna soit a perda investissement en ligne c'est aussi risqué mi tammi on pami derɗiraɓe ɗum derɗirawo moɗon Adama Haruna mo haala marketing e nanta Jaygol Pulaku TV wi on ka marɓe haje investisugo nder Zenicoin Safira international ma bo nder ECC nanta ko pandayno ko nder 128 BTC on mbawa matotirgo be am ha dow numéro je giyoton ɗon numéro haka WhatsApp on mbawa matotirgo be am mi wawan tendingo on dedei e hollugon procédure ɗi tokkoton investition nder Zenicoin ɗo ni pamarum mai ɗo ni ɗum 100 €. An bitcoin a wawata investisa soit an Ethereum soit an BNB soit an Litecoin ko Dash e ko nandi be majum ko bo BNB cede man en français fa ɗum nangan 88,000 ɗon minimum mai pamarum mai 88,000 fuɗɗi investissement ha nder Zenicoin tokki 29,000 129,000 pardon je 150 $, tokki je 250 $, je 210,000 tokki je 450 $, je 374,000 to mi yejjita derɗiraɓe c'est je 800 $. ɗum hunde on nde mojo fu wawan calculani min gerbino fiche man ha nder groupe meɗen en pat meɗen mi tammi en daari ɗum wala nonon je 800 $, ɗo ɗum hunde on dedei nde 659,000
sey e buwa ɓurduga famdugo lattinga ma bona e machine en mbiyata ɗo kam to goɗɗo sodan machine je minanta ɗum machine o may ɗo nga 1499 euro ɗum nanga e 1780 dollars plus 20 dollars de frais blockchain ɗum nangan 1800 dollars ɗum hunde on de 1.224.000 de francs CFA mi tammi en paami marɓe yaake e laawol no soodira machine man ɗo wala banta on cooda machine man ɗo to on coodi ɗum on ngati 1.224.000 moɗon ɗo on gara bon gejjitani ɗum pendant 1 an 2 ans 3 ans konen projet ji e programme ji maɓɓe ɗi ɓe gatta man ko larani créego plateforme d' échange maɓɓe may ɗo ɓe créé ɗum en giya ɗum fuɗɗan ɗum ɗo hoosa valeur tan ɗum ɗo dilla tan derɗiraɓe Zenicoin may ɗo diga 1 dollar 3 4 5 6 wakkati hedde ko wakkatire man wara tawa aɗon no mbaɗo plus de 1000 Zenicoin amari plus de 1000 Zenicoin jotta kam ɓe gara ɓe mbima Zenicoin gotel fu ɗum ɗo sanjo a 100 dollars to yiɗi Zenicoin gotel fu warti a 100 dollars 100 fois 1000 aɗon no marno 1000 Zenicoin derɗiraɓe aɗo mari combien aɗo mari 100 000 dollars 100 000 dollars ɗo a wara a soda ɗum fois 600 derɗiraɓe ɗum combien de millions ɗum hunde on de plus de 60 millions derɗiraɓe plus de 60 millions accu ngeen boɗɗum est ce que mi laari bindi may ma boɗɗum 600 millions derɗiraɓe na 60 millions plus de 600 millions pas 60 millions ɗum hunde on de plus de 600 millions witami on daari to ta en jaɓe deydey opportunité waɗo nga diwa en derɗiraɓe ta en jaɓe nga diwa en minon miɗo wolwana on ɗo ni déjà min mini plus de 300 Zenicoin déjà ko ɗum fuɗɗi ɗum ebbel pamarel bo ngel min kosi ngel 250 euro ngel 250 euro non ɗum ceede magel ɓurayi 210.000 de francs CFA hangel on min kosi ko watta lebbi ɗiɗi hannde min mini plus de 300 Zenicoin supposons que Zenicoin ngel gotel fu warti à 100 euro dans bientôt dow ɗo lebbi 5 ko dow ɗo hitande min ɗo mari plus de 300 e ɗum daratako dow ɗo hitande may de min tammi resefugo plus de 1000 Zenicoin on nandina ɗum ceede waño derɗiraɓe tan mi ɓoftugo onon dare on mbiya ɗum arnak on anda on ɗo arnaka hoore moɗon ɗum wakkatire numérique ɗum wakkatire crypto monnaie on ɗo huwa crypto monnaie on ɗo gera duniyaru blockchain ɗo décentralisa kala ko anduɗen fu derɗiraɓe to on mbi onon kam on anda hakkilo mon nangayi bo tampi pour vous wala mo warata nanga on dasa on waɗa on doole heftuɓe kam kefti anduɓe kam andi engage ɓe nder majum bo déjà engage woɓɓe kam keɓi déjà riskiri ɗum enen bo en ɗon dow lawol riskirgo ɗum to Allah mum yerdi on jarama derrawo moɗon Adama Haruna banta mi yon nda numéro ɗon je WhatsApp je on mbawata matodori ko be am on mbawa contactugo mi mi hollande de laabi tonko tan fu investissons nder Zenicoin Saphir International on jarama wassalamu aleykum